Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe on cannama on jettama futawɗo nder duniyaru. En gaddi hannde tendinore no ɓe hitirta cenji ceede nder calculator muɗum. Hana ni no giɗon o waɗana nder calculator muɗum ni no giɗon ni. Nde waɗi naati sai wara dara ɗo to giɗa alama S dow ɗo kada nata nder. Ok, da naati ɗum waddada ni no giɗa ni. Ha joni no waddanima Nigeria, Saudiya, ayi ceede USD. To joni sai gara ay ngadi gada cenji jita misali gaden naira he dollar. Mi wara mi winna $1 ongi ko nangata naira. To joni ongi $1000 ongi no nangata ceede naira ongi. To kala leydi fu kaje da gita cenji mun no woni he ceede den le duniyaru lawol ko ngol tokkata gita no dum woni non. Joni hanni no giɗon ni mati misali he dollar. To joni accuma wara ok mi tosa to joni on gimi winni 1 naira accuma da yawa 1000 gi 1000 change mun nangata he change USD. Okay, ongi 10,000 NGN nangata USD. Ongi ceede real ma nangata. Okay, to lawol ko ngol tokkata jita no gaɗirta cenji ceede ayi joni anati nder ɗo no hollete country feere feere CDN leydi Ghana ɗe funi ceede majjino ɗon ɗo laaru ko ngol tokkata gita kala leydi ceede fuu leydi muɗum a waɗan cenji ko hana he ko saɗi. Hana sa waɗi browser ɗen anni woɓɓe saɗi waɗi naati nder Google waɗi saji nde hita no cenji woniri. To amma laaru ko ngol ko a wala data to network a nata nder calculator maɗa dara cenji ɗum no yehirta. Joni en gini misali ɗum mi waɗi ɗo. To mi yetti on sanne bande to jokkite gaɗon subscribe.